أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ka simoore Baqarati wonɗen ila aaya 164 haa aaya 169. E hino kañum aayeeje ɗen. Joomi meɗen daali, "Inna fi khalqi samawati," woni e tagugol asamaawuji ɗin, "wal ardi," e leyɗeele ɗen, "wa ikhtilafi layli," e luutindirgol jemma, "wan nahaari," e ñalorma, "wal fulki," e laaɗe, "allati," ɗen laaɗe, "tajri," ilayɗe, "fil bahri," ka maayo, "bima yanfa'u nnasa," sabu ko nafa yimɓe ɓen, "wa ma anzala Allahu," e kon ko Allahu on jippini, "minas samaa'i," immorde ka asamaawu, "min maa'in," immorde ndiyan, "fa ahya bihi," o wurnitiri ɗan ɗon ndiyan, "al arda," leydi ndin, "ba'da mawtiha," ɓaawo maayugol mayri, "wa bassa," kanko Allah o saaki, "fiiha," e leydi ndin, "min kulli dabbatin," immorde kala ko riɓata ka leydi, "wa tasrifi riyahi," e waylitugol keneeli, "was sahaabi," e duule, "al musakhkhari," ɗeltaaɗe wonɗe, "bayna samaa'i," hakkunde asama on, "wal ardi," e leyɗeele ɗen, e leydi ndin, "la ayatin," ɗum ɗo ko maandeeji moolanaaɗi, "li qawmin," wonande yimɓe, "ya'qiluuna," haqqilayɓe ko ɓen faamata ɗum. "Wa minan naasi," no yimɓe ɓen, "man yattakhidu," jogitiiɓe, "min duunillahi," ko hinaa Allah, "andaadan," ɗimmo e reweteeɗi, "yuhibbuunahum," hiɓe yiɗi ɗin reweteeɗi maɓɓe, "ka hubbillahi," wano Allah fodde yiɗireede. "Walladina," ɓen non, "amanu," gomɗinɓe, "ashaddu," ɓuri sattude, "hubban," jiggol, "lillahi," wonande Allah, ko ɓen ɓuri yiɗude Allah dii ko heeferaɓe yiɗi kon sanamuuji maɓɓe ɗin. "Walaw yara alladina," hara yi'ayno ɓen, "zalamu," tooñuɓe, "id yarawna al azaba," nde ɓe yi'oyta lette ɗen ñande darngal, ɓe anndayno nden ñande, "anna al quwwata," no kembe, no doole, "lillahi," ko Allah wodani, "jami'an," denndaangal ko wiyetee kon doole ko Allah wodani. "Wa anna Allaha," no Allah, "shadidul azabi," Allah ko o sattuɗo lette. "Id tabarra'a," saanga woɗɗitii, "alladina," ɓen, "uttubi'u," jokkuɓe, "min alladina," immorde ɓen, "ittaba'u," jokkaaɓe. Nde jokkuɓe ɓen yiltii ɓaawo jokkaaɓe ɓen, "wa ra'awul azaba," ɓe yi'i lette ɗen e kene pettan, "wa taqatta'at," taƴay nden ñande, "bihim," e maɓɓe, "al asbabu," sababuuji ɓoggi ko wonnoo kumalle, ko wonnoo hakkunde maɓɓe fof taƴay. "Wa qala alladina," yo ɓen, "ittaba'u," jokkuɓe, "law anna lana," ayi har no woodannoo men, "karratan," laawol ngol men ruttora ka aduna, "fanatabarra'a minhum," men woɗɗitoto e ɓee ɓe men jokkunoo, "kama tabarra'u minna," wono ɓe woɗɗitori amen ni hannde. "Kadhalika," ko wano ni, "yurihimullahu," ko ni Allah hollirta ɓee ɗoo sirkayɓe, "a'malahum," golleeji maɓɓe ɗin, "hasaratin," ninse e perdi, "alayhim," e hoore maɓɓe, "wa ma hum," ɓe wonaali, "bi kharijina," ko ɓe luttinteeɓe, "minan naari," ka yiite. "Ya ayyuhan nasu," ko onon yimɓe, ɓiɓɓe Aadama, "kulu," ñaame, "mimma," ko ɓe yaltinteeɓe, "minan naari," kay, naam. "Wa ma hum," ɓe wonaali, "bi kharijina," ko ɓe yaltinteeɓe, "minan naari," ka yiite, shukran. "Ya ayyuhan nasu," ko onon yimɓe, "kulu," ñaame, "mimma fil ardi," yoga e ko woni kon ka leydi. Ñaame ko immorde kon ko woni ka leydi, "halalan," hara ko halal, "tayyiban," laaɓungal. "Wala tattabi'u," wota on jokku, "khutuwati shaytan," wota on jokku palanɗe, cuɗanɗe shaytan ɗen. "Innahu," no seytaane o, "lakum," wonande on, onon ɓee yimɓe, "aduwwun," ko gaño, "mubinun," feññinɗo kadi ngayngu, wonaa o suuɗuɗo de sa. "Innama ya'murukum," anndu ko seytaane yamirta on, "bissu'i," ko ko boni, "wal fahsha'i," e pankare, "wa an taqulu," e nde wi'oton, "ala Allahi," e hoore Allah, "ma la ta'lamuna," ko on anndaa. Ko ɗum seytaane yamirta on. O yamirta on ko malal mon ngal woni kon e mu'un, bal o yamiri on wo ko tawata hara wone sabu malkiso mooɗon, yo Allah dande en jokkugol ɗate seytaane ɗen. Joomi men daali, "Inna fi khalqi samawati," woni e tagugol asamaawuji ɗin. Ɗii ɗoo asamaawuji jeɗɗi hippondirɗi wa kore. Ɓantugol ɗii kammuuli no toowi, no yaaji, goɗɗo anndaa ittiri yaajeendi mu'un. Goɗɗo anndaa ittiri tooweendi mu'un. Ɗoo e ka kammu o kilomètre jelu, ɓe anndaa. Ɓe yehi ka kammu tigi, kilomètre jelu. Toowugol ngu kammu e yaajugol mum, ko honto fuɗɗi, ko honto haaɗi, anndaake. Waawɗo wiide no anndi kadi alaa. Ɗum kadi noon kadi ko jeɗɗi, na kammu, na kadi kammu wootu kadi. Ko pellet no e tawgol ngu kammu toowngu, yaajungu. "Was-samaa banaynaahaa bi aydin wa innaa la muusi'uun." No yaaji, goɗɗo anndaa ka fuɗɗi, goɗɗo anndaa ka haaɗi. Hino labaa kadi, hino yeɗɗi. Ɗum hino garantinni kadi. Ila arɗen ko ni tawruɗen ɗum. No ɗon tufaaki, seekaaki. Nokku, hay jimbe men ɗen Konaakiri ɗo, ko wakkil a waɗɗa sima o ñande ga e ko feeki e mum. Allah kan no ɓanti ɗum pilier kadi alaa ley mum ko yi'otoo. Ɗum ɗo tindini o waɗɗo ɗum. O no mari buy, o no waawi kadi. Himo mari siman lelliraali mo. Wonaa njaare lelli, wonaa bulooku lelli, wonaa hay e huunde lelli. Bal kadi, o waɗi ɗum kadi wonaa goɗɗum goo o ƴetti o waɗi. Bi ma'ana, o ƴetta matériel goo kadi o waɗi ɗon ko kanko woni ko fuɗɗi ɗum. Wal arde e ndii ɗoo leydi, sabu pelle ko woni e ndii ɗoo leydi, e dunkiiji ko woni e ndii ɗoo leydi, e ndantañe ko woni kon e ndii ɗoo leydi, e leɗɗe njaneele ko woni kon e ndii ɗoo leydi, e maage ko woni e ndii ɗoo leydi, e ko mi waawataa limtude. Pelle njaneele wonduɗe kadi luutondirɗum kadi nooneeji mu'um. Pelle goo a tufaytaa ko leydi daneeri peŋ ko wicciree suudu. Pelle goo ko leydi boɗeeri coyi. Pelle goo nak ndaara tawa ko paɗe pete ɓaleeje mir. Ɗum ɗon kadi fof tawa no wondi e nafoore wonande ɓiɓɓe Aadama ɓen. Ɗee leɗɗe njaneele, ɗe tawata hara hino njanɗi. Leɗɗe goo ko ko wojji, leɗɗe goo ko ko rawni, leɗɗe goo, leɗɗe goo sifotaako. Waqtilaafil layli wan nahaari, e luutondirgol jemma e ñalorma. Jemma yaha, ñalorma ara. Wonde jemma ɓuuɓa, ñalorma wula. Wonde ñalorma wula, jemma ɓuuɓa. Wonde goo jemma wula, ñalorma ɓuuɓa. Wonde goo tawa ko jemma ɓuri juutude, wonde goo tawa ko ñalorma ɓuri juutude. Wonde goo ɗi seppondira. O yaha, o ara, ɗum ɗo, waqtilaafil layli wan nahaari, e luutondirgol jemma e ñalorma. Immorde e juutugol e raɓɓudugol e niɓɓutugol e hentagol e lontondirgol. Ɗum ɗo ko mbeeno lonto ɗuma. Allahu akbar. Wal fulki e laaɗe. Wal fulki e laaɗe. Laaɗe ɗen, batuuje moolanaaɗe, allati ɗen tajiri wonɗe ilde fil bahri ka maayo. Wa min ayatihi al jawari fil bahri kal a'lam. In yasha yuskinu riha fa yadhlalna rawakida ala dhahrihi. No jeyaa e maande ko annda, ko Allah anndire himo waawi, himo wooda kadi wa makko alaa. Bal kanko tun woni ko woodini kala ko woodi kon. Ɗee ɗoo laaɗe ɗe yi'oton ka maayo tawa no wayi wa pelle. Walahul jawaril munsha'ati fil bahri kal a'lam. Ndaaree batuuje ko woni rondaade adda. Ko hombo tagi ɗum? Ko portoɓe ɓen moƴƴini. Kono ko hombo tagi ɓe? Ko Allah. Ko hombo tagi kon ko ɓe moƴƴini ɗum? Ko Allah. Ko hombo tagi ka ndiyan ɗan ka yaata ɗon? Ko Allah. Anndi ɓe wi'i wonde Abubakar Jabiri Jazairi ɓe maaki wonde ñande goo neɗɗo jannguɗo moƴƴa he keefeero philosophe, jannge philosophe haa o muuti, o arno ka leydi Sahara e nder leydi Saudi ndi. O anndaa tamaro. O ɓannanaa tamaro. O ñaami tamaro. O wi, "Ah, o tamaro no weli nani. Tan no ɗum weliri. Ene ko mboɗi?" O mélange njuuri e ɗum ka sukkar. O wi, "Huunde min mi waɗa ko ni arde." Ah! Mi ka ko feƴƴiti, manka huunde, tout c'est bon. Non, vraiment, ko mbo waɗi ɗum? Ko mbo qui a fabriqué ça? C'est Dieu. Ah, non. On non ko e goonga won ɗon. O diina ko o waɗɗo ɗum. On ko goonga tigi. Ah, o woni noon e nder ton haa o yehi nokku goo ñande goo, yehi e jardin, ɓe ɗaɓɓa ɗon e jardin, o yii daƴƴe ɗen. O wii, "Ah, ko ɗo ittuɗon? Ko mi ñaami ñande ko kañum ni?" O hii, kañum ni. "Ah, ko honno ɗum heɓori?" O wii, "Ah, ko awdi ndi Min ardata min aawa ɗo biɗɗe ɗen. Si woni fuɗi, min danko. Si woni ndiyan ari fuɗa, min yarna fuɗa. Si fuɗi mawna, hendu ɗum wifa. Yaara noon haa mawna, hendu ɗum wifi. Aray ko on sey no rima, si rimi min danko ɗon, min ayna haa yalta. O wi, "A, ene ɗum gasay ɓaawo e kan ko awdi?" Ɓe inni, "Hi, awdi. E hendu, hi, e mbumbu laydi, hi, e ndiyan." O wi, "Poɓe, on ɗayni lan tun. Min miɗa sikkude ko Allah on tagude ɗum. E jaa ko awdi, e mbumbu laydi, e ndiyan, e hendu. Ah, yaa ko ɗum won tagude ɗum." E ɓe inni, "Eneno, ndin awdi aawaandi ɗo fuɗi, ko hombo tagi ɗum? Ko hombo waɗi ndin awdi? Ndi mbumbu laydi ka ɗum waɗa ɗon, ɗum fuɗata ɗon. Ko hombo waɗi ɗum? Ene ndu hendu wondu wifude weeyo ngon, ɓa ko pensa e hendike daƴƴere. Ko nde kelɗi wo, ko nde moƴƴi wo, a hendike daƴƴere. Hay si tawi ko ɗe leɗɗe ɗe wela warde, hara ko kiibi ma ko nande ɗum. A ukki e nder diiniri, a fermi hendu wifaale, a acci maayi. C'est pourquoi ndu hendu, ndu wurnata. Weeyo ngon, e mbumbulayndi, ko hombo waɗi ɗum?" O wi ko Allah, wi awa faal tum mawnintinaade. Ɗee ɗoo laaɗe, batooje moolanaaɗe, ko porto ɓe moƴƴini, kono ko hontum ɓe itti ɓe moƴƴini, ko Allah tagi kon ɓe itti ɓe moƴƴinti. Woodanaali ɓe ila ɓe fuɗɗi si wonaa yiitugol, hay huunde ɓe waɗaali. Summa wallahi, summa wallahi, hay huunde ɓe waɗaali. Simple, ko Allah waɗi sabu immorde e sabuuji. Ko ɓe yiitu, ɗum e jaasi waɗaama ni woniray ni. Ko ɗum tun woodani ɓe. Si ɗum ɗo e ɗum ɗo hawtindiraama, wonay ɗum ɗo. Si ɗum ɗo e ɗum ɗo hawtindiraama, wonay ɗum ɗo. E écran jooɗi ɗo yeeso an ɗo. Ko goɗɗum ɓe hawtindiri. Si ɗum ɗo, ɗum ɗo memindiri, ɓe yi'a no waɗirte non. Si ɗum ɗo memindiri tun, ɗum ɗo wonay. Si ɗum ɗo memindiri, ɗum ɗo wonay. Si ɗum ɗo waɗi, ɗum ɗo wonay. Ɗum ɗo wonay, ɗum ɗo wonay. Ko ɗum huunde kaari, huunde kaari hawtindirte non ɗum ɗo. Wal fulki e laaɗe. Allati ɗen laaɗe tajiri ilayɗe fil bahri ka maayo. Ngo maayo ka ɗe laaɗe ilata ko hombo waɗi ngo ɗo maayo. O ɗeltingo ka tawi ɗum no waawi yahude e hoore muɗum. Wal fulki e laaɗe allati ɗen laaɗe ɗuuɗuɗe kadi ko jam'u. Wal fulki ko laaɗe. Jam'u ghayril aqil yakunu muannas. Allati ɗen tajiri ilayɗe fil bahri ka maayo. Bima yanfa'u nnasa, sabu ko nafa yimɓe ɓen. Rondo conteneur ji, rondo otoje e maaro e kala ko tawata no nafa yimɓe ɓen. Ko hombo waɗi ɗum? Ko Allah. Wa ma anzala Allahu, e kon ko Allah on jippini, minas samaa'i, immorde ka kammu ka duule ɗo, min ma'in, immorde ndiyan saakotoɗan. Si ɗan ndiyan ari, fa ahya bihil arda, Allah wurnitira sabu ɗan ɗon ndiyan ndi ɗo leydi. Ba'da mawtiha, ɓaawo maayugol mayri e kala puɗi ko woni kon e mayri. Ndaaren teeren hoy koy no laaɓiri fewndo ɗo ko ɗum. Hay ko sokkitira ñiiƴe a heɓata. Si woni ndungu ara tawa wonti jeenal. Hi? Wa bassa, Allah saaki fiiha e ndi ɗo leydi min kulli dabba. Immorde e kala ñematinel. Kala ko riɓa tawete dabba. Kullu ma dibba alal ard. Kala ko memminoto ila e ñuungil haa e mawba haa e ɓiɗɗo Adama. Man fa'ala dhalika, man khalaqaha, fa huwa Allahu wahdahu. Ko Allah tun woni ko tagi ɗiɗo fop. Hay gooto heɓaaki persantiiɗo kadi wi ana al khaliq, ko min waɗi ɗum. Si yon ɗum men a jaɓantaake. Sa wi ko an ɓanti ngu kammu men lantama ado aw arde har ko ɗo tawɗaa ngu. A yahay kadi acca ɗo. Ene a tagi ngu kammu aɗa tageede. Bal heɓaaki. Hay e gooto ka hoore leydi ɗo nodditiiɗo wi ko kanko tagi hay ñuungil. Heɓaaki. Ila ɓiɓɓe Adama ɓen wooda. Allah yeddaama goy, yeddaama haa wi'aama woodaaka. Kono heɓaaki tagiiɗo won e yimɓe ɓen wi'a ko min tagi ɓee ɗo yimɓe. Heɓaaki. Heɓaaki wiiɗo ko min tagi ɓee ɗo yimɓe, sakko o waawa tagude goɗɗo goo mo tagaali hoore mum, tagata goɗɗo goo mo nafaali hoore mum, waawata nafude goɗɗo. Few woni. Mo wii holtinte ndaarɗe o ɓorni ɗin. Hein? Allah subhanahu wa ta'ala ko kanko tun woni ko waɗi ɗum ɗo, o saaki e ndi ɗo ndi, kala daabe. Wa tasrifi riyahi, e wayltugol keneeli. Keneeli ɗin no yiilo, yaha ñaamo, yaha nano, mooɓa duule, lanca duule, no wifa en, téléphone ji ɗin feƴƴa, avion ji ɗen wiira, si ɗum kupaama seconde en fof en maayay. Wa tasrifi riyahi, e waylitugol keneeli, was sahabi, e ɗee duule, al musakhkhari, ɗeltaaɗe, bayna samaa'i wal ardi, hakkunde kammu e leydi, wonde goo duule ɗen yaara nano, wonde goo ɗe, wonde ɗe yaara funnaange, wonde ɗe yaara hirnaange. Wonde goo si wonii haa samaa'i mo ari, ndiyan ɗan iwray ka iwri wo ara. Ka hoore setto fof a yahay, ndiyan ɗan arataa si wonaa ka funnaange ɗan iwrata. Si wonii haa wonii ndungu jooɗike, ndiyan ɗan ka iwri wo hewtay. Ɗan iwray cenɗe ɗen fof tawa henndu no naɓay kam, no yiltindira ɗum naɓa ka Alla hoddiro yaaru ton. En fof si en mooɓondirii, yo en yahu puusen ɗee duule, itten ɗe ɗo naɓanen Senegaal ndiyan, ɓaa ndiyan no mankira ɓe, en waawataa. Ƴetten avion je men ɗen, wiyen awa en wifa e duule ɗen, wano Alla wifirta non, yahen naɓanen ɓe Senegaal ɓen ndiyan. Addanen ɓe ndiyan, ɓaa ɓe ronku kamɓe e ndiyan ara no satta. Naɓen ndiyan Saudi, ƴetten avion je men ɗen, wifen ndiyan ɗan, naɓiren, wifen duule ɗen, naɓen ka Alla faalaaka ɗe yaw, ɗe ɗan yaw ɗon. En gaynata. Hay si ɓe yii ɓe waaway, ɓe fenay. Tawde Alla hoddiri. Wa sakhkhara, wa sahabil musakhkhara, e duule ɗeltaaɗe, bayna samaa'i, hakkunde asamaan on, hakkunde asamaan on, wal ardi, e leyɗeele ɗen. Ko wallahi la ayatin, ko lintaa ɗo fof ko maandeeji, maandeeji moolanaaɗi. Wonande Alla hino waawi, Alla hino wooda, Alla hino anndi, Alla hino waawi, Alla hino yurmee, sifa Alla alaa, ko kanko Alla tun jeyi, kanko ka tun fodde reweteeɗo. Ɗum ɗo kono ko li qawmi, wonande yimɓe, yaqiluuna, haqqileeɓe, sabu ko ɓen naftorta ɗum ɗo. Si a janngii ɗum ɗo, maa a yii ɗum ɗo, haa a maayi, a taskaaki e mu'um, yurnoɗaa moƴƴa, nafataa ma hay e fuunde. Fa atabiru ya ulil albab, taskee ko onon e joomiraaɓe haqqille. Rewen o Alla gooto tun, wondude e ɗii dalilaaji ɓannginaaɗi ɗo, wonde ko Alla subhanahu wa ta'ala tun tagi, kanko tun arsikata, kanko tun moƴƴi e men, kanko tun, kanko tun, kanko tun. E hoore ɗum ɗo fappu, fedde goo yimɓe ɓen sorti, acci Alla ɗon rewgol, ɗaɓɓi ko rewa. Alla daali, wa minan nas, no yimɓe ɓen, man yattakhidu, jogitiiɓe, min dunillahi, ko hina Alla, andaadan, reweteeɗi. No yimɓe ɓen jokkuɓe woɓɓe goo, ɓe rewi ɗum, ɓe yiɗi ɗum, ko hina Alla. Ɓe jogitii ɗin reweteeɗi, yuhibbunahum, kañum ɓee ɗoo sirkayɓe. Hiɓe yiɗi ɗin reweteeɗi maɓɓe, ka hubbillahi, wano Alla yiɗirtee. Al hubbu naw'un min anwa'il ibada. Giggol. Allahu yu'badu bil hubbi. Alla no rewiree giggol. Alla no rewiree giggol. Mo sirkani Alla ka giggol makko, ka giggol, haray o heeferɗi, o yalti Lislaam. Wa minan nas, no yimɓe ɓen, man yattakhidu, jogitiiɓe, min dunillahi, ko hina Alla, andaadan, reweteeɗi, yuhibbunahum, hiɓe yiɗi ɗin reweteeɗi maɓɓe, ka hubbillahi, wano ɓe yiɗiri Alla, no firaa non. Maa wano gomɗinɓe ɓe yiɗiri Alla, no firaa non. Maa wano Alla yiɗirtee non. Bi maana, hiɓe yiɗi reweteeɗi maɓɓe ɗi wano Alla foddira yiɗireede. Bi maana, ɓe fonni reweteeɗi maɓɓe ɗin e Alla. Jooni non, Alla daali, walladina, ɓen non, amanu, gomɗinɓe, ashaddu, ɓuri sattude, ɓuri tiiɗude, hubban, giggol, lillahi, wonande Alla, sabu no ɓee ɗoo sirkayɓe, si hiɓe yiɗi Alla, ɓe laɓɓinanaali Alla giggol ngol 100%. Kamɓe hiɓe yiɗude goɗɗum e Alla, amma non gomɗinɓe ɓen, ɓe yiɗi Alla 100%, ɓerɗe maɓɓe ɗen gil heewi, naati ka ƴiiƴam maɓɓe giggol Alla subhanahu wa ta'ala, ɓe yiɗataa si wonaa ko Alla yiɗi, ɓe yiɗataa si wonaa ɓen ɓe Alla yiɗi. Ko Alla ɓe yiɗi, hooti Nelaaɗo on e diinan Alla kan, ɓe yiɗi kadi ɓen ɓe Alla yiɗi, ɓe yiɗi kon ko Alla yiɗi immorde e golleeji e kuuɗe, kala immorde e konnguɗi e kuuɗe, kala ko Alla yiɗaa, kala mo Alla yiɗaa, ɓe yiɗataa on. Ko ɗum waɗi, si a miijitike, a ndaari, a tawi giggol hay gooto alaa ka wonkii maa si wonaa mo Alla yiɗi, anndu maloore woodanii ma. Si tawii non hara no woodi mo yiɗuɗaa, taa si fii makko wowlaama, leeɓi ɓanndu maa ndun nokkoto, tawa on neɗɗo ko keefeero, anndu iimaanu maa on no ɗuyti, embere ko yiɗuɗaa on, on ɗon neɗɗo mo winaa julɗo. No woodi buy e sukaaɓe hannde, wallahi billahi, ɓe yiɗi joueurɓe ɓen ɓuri Allah subhanahu wa ta'ala. No woodi supporterɓe ɓe supporti, ɓe yiɗi en ɓuri Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi mo yiɗi ɓen ɗon giggol feƴƴitungol e hoore giggol Allah ngon ko o keefeero jeddo. Hay si o juulay ko o keefeero jeddo en tant que o hawtidi goɗɗo. O yiɗi goɗɗo toonin ko yiɗi Allah subhanahu wa ta'ala kon. Ayya yo neɗɗo keefeero jeddo wiɗo ko o julɗo. Si tawi Allah toŋanay mo nde ɗo fembande, o fembo fembande neɗɗo keefeero wonɗo France. Si on ne, ko on o yiɗi. Tawa joomi makko tagguno mo arsiki mo on, on no wi'i ko ɗum ɗo waɗete. O acca ɗum ɗon neɗɗo keefeero comportement makko, mo tawata aɗa annda hay mo wooda. Hara on hannde yi'aali hay pilal Lagine e carte. Hara hay pilan Gine on o yi'aali e carte. Tawa on neɗɗo no jooɗii ɗo, no ñentina on ɗon keefeero jeddo wonɗo ton, o heeferɗo wano o heeferɗiri. Hada kufru mahadun, ko keeferaaku laaɓungu. Tawa noon ɗum no faamina hoore ko julɗo. Innde nden woni julɗo. Laysa lahu min al islam illa al ismu faqat. Alaa mo ko islam si wonaa julɗo. Innde nden faqat. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillahi. Walladina ɓen amanu gomɗinɓe ashaddu hubban lillahi. Ko gomɗinɓe ɓen woni ko ɓuri sattude jiggo wonande Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum waɗi kala ko ɓe jokki, si a wi'ama Allahu akbar, ɓe accitay ko ɓe jokki kon, ɓe yaha e ko Allah faala ko. Wa minhum man kana hubbuhu lil mali, woɓɓe goo ko jiggo yiɗugol Allah subhanahu wa ta'ala. Nelaaɗo maaki, "Ta'isa abdu dinar," halkike neɗɗo rewoowo mbuuɗi. "Wa abdul qamisa," neɗɗo rewoowo conci. "Fa in utiya radiya, wa in lam yu'ta sakhita." Si o okkaaka, si o heɓi jawdi, si o yeeyi marsi, o welto. Si a fotti e makko, o timo tikki anndu marsaali. Hada ta'isa, wankasata. Nelaaɗo maaki kadi, aw kama sallama, o halkike, o ɗo perdi. Li annahu kana hubbuhu lil mali akthar min hubbihi lillahi subhanahu wa ta'ala. Sabu yiɗugol makko jawdi ndin ɓuri mawnude ko yiɗi kon Allah subhanahu wa ta'ala. Himo yaara hoore makko nden mbimbi e kikiɗe, la yaltafitu ila ma yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala. O yeƴƴitataako ko Allah wiyata, ko o hacca kon fof, ko honɗum Allah, ko honɗum jawdi ndin kontorete bo. Hada aidan yakunu bil kufri. Wa minan nasi man kana hubbuhu li technologie. Woɓɓe goo ko technologie yiɗi. Si ɓe jooɗike e ordinateur, ko Allah haajaa ɓe, ɓe haccaaka, ko ɗon ɓe woni. No e maɓɓe yiɗuɓe no heewi. Al hubbu wahdahu, jiggol ngol ko Allah tun woodani. Allah ko rewirtee ko yiɗugol mo, yiɗugol mo e mawningol mo. A dewal maa ngal jaɓetaake ka Allah haa tawa ko wonɗaa mo rewirde ko ɓayɗa yiɗi mo, ko ɗon ɗaa mo rewirde. Si a yiɗii goɗɗo, si a yiɗii goɗɗo, a waɗay ko welata mo kon, ko ɗum welay ma. Waawataa wonde hiɗa yiɗi goɗɗo, hiɗa yiɗi ayɓe makko ɓen. Si giɗo ma e gaño ma weldii ɓaawo ma, wata ñaamo hay ga gooto e maɓɓe. Hay maɓɓe no woni ɗum. Fa kayfa nahnu muslimuna nuhibbul kuffara, nuhibbul mala akthar min hubbina lillahi subhanahu wa ta'ala. Ko honno wonirta eɗen yiɗi Allah subhanahu wa ta'ala? Ko honno wonirɗen ko en julɓe? En yiɗata Allah, en mawninta Allah, hiɗen mawnina yimɓe ɓe Allah añi ɓen, hiɗen mawnina kon ko Allah subhanahu wa ta'ala añi, hiɗen yiɗi kon ko Allah subhanahu wa ta'ala añi. Ko honno jiggol Allah e jiggol keefeere fottirta e ɓernde men ɗe? Allah subhanahu wa ta'ala ko Qur'an makko, "Inna Allaha la yuhibbul kafirina." Allah subhanahu wa ta'ala, "Walaw yara alladhina zalamu," hara ene ɓen tooñuɓe, "idh yarawna al azaba," saanga ɗa ɗiyete lette ɗen terre à terre, ɓe anndayno anna al quwwata lillahi jami'a. Ka anna ɗo go cowto cikkoɗa, Allah no suunude ma. "Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, wa umli lahum, inna kaydi matin." Ɓe annday nden ñande anna al quwwa, no ko wi'etee doole, lillahi, ko Allah on jami'an denndaangal, Allah alaa hawtidiiɗo, ko Allah mari doole. Wa anna Allah shadidul azabi, Allah ko o sattuɗo lette. Kono noon ko honto anndoto? Ko laahara. Nahin tun, ko si tawiino hara ko 99 wannoo, wiyen, "En heɓii chance, enen en yawtii ɗum." Kono ko araali tawa ko yeeso men woni. Affaire o darngal, si feƴƴiino, wiyen en heɓii chance, enen en tawanooka. Enen en heɓii chance. Fewndo saakuhu maaro, saakuhu lanɗa rondetee kooya naɓee maamum. Enen Allah tawnaali en ɗum. Enen koya jooɗo e ɓuuɓo ngal climatiseur yaha. Enen en heɓii chance ne, feƴƴii woni. Ko ɗo waɗi eɗen heɓii chance. Amma darngal feƴƴaade taho, no yeeso men. Kullu atin qaribi. Kala ko arta kon ko ɓaɗɗiiɗo. Fa alayna, no fawi en, al istidad li dhalika al yawm, heɓilanagol ngal ɗo ñallal. Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Ittabarra'a," saanga woɗɗitii, "alladhina tubi'u." Saanga woɗɗitii ɓen jokkuɓe. Min alladhina, immorde ɓe, ittaba'u, jokkaaɓe ñande darngal. Arno ɓen humi ɓa no woodi humiɓe woɓɓe ɗo, are humoɗon e amen ɗo. Si on humike e amen, on naada 80 nenala aljanna, 80 babala aljanna. Ɗen kumele woodi ga, yo ɓe humi e goɗɗo, acci ɗon Allah humi e goɗɗo. Maapiiɗo ono maaporɗo, ano gasa on ha hirande Allah sakko soƴƴaari. Yaha humoɗa e on ɓandi 100%. Wiya on lumboynoto ndaara. Saanga ɓe woɗɗondiri, ɓe wiya, "He, ma kuntum iyana ta'buduna." Menen wona menen rewayno ɗon. "Id tabarra alladina tubi'u." Saanga woɗɗiti ɓen jokkuɓe. "Min alladina taba'u," immorde ɓen jokkaɓe. "Wa ra'awul azaba," nde ɓe yi'i lette ɗen, ta ɓe yi'i lette ɗen, kene pettan. "Wa taqatta'at," taƴay bihim e maɓɓe al asbabu, sababuji, ɓoggi, relation ji, kala ko woni hakkunde maɓɓe nden ñande taƴay. Tamo ɓe no mafude hoore muɗum. "Wa qala alladina taba'u," wi'a ɓen jokkuɓe nden ñande. "Law anna lana," hara no wodanno men karratan, laawol ngol men ruttata ka aduna, "fanatabarra minhum." Min woɗɗitono e ɓeɗo kohoɓe amen, ɓe ɓe men jokkuno kama tabarra'u minna, wona ɓe woɗɗitori amen ni, bal ɓe hattata ɗon, ɓe huɗiniray kadi. "Wa yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum ba'dan wa yal'anu ba'dukum ba'dan wa ma'awakumun naru." Ñande darngal yoga e maɓɓe huɗiniray. Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Rabbana wa atihim dhi'fayni min al-adhabi wal anhum la'nan kabira." Allah menen ko ɓe men jokkino, ko ɓe men humuno e muɗum, ɓe mawɓe amen, e ɓe kohoɓe amen, ko ɓe men jokkuno. Allah jonnuɓe cewalla immode lette, huɗuɓe hara kadi ko kuddi mawnuɗi. Ɓe sonka e nder tongo ka yiite jahannama kadi. Ha togo soy ko wiya, "Tallahi wa in kunna la fi dalalin mubini." He, har menen meɗen majji. Onon ɗin kohoji, onon on majjawa ko menen men majji. Ey nafi on, ey, "Idh nusawwikum bi rabbil alamina." Saanga men tawno menen men fonni on, onon kernoɓe amen ɓe men fonni on e Allah. He, har men majji. Men fonni kernoɓe amen ɓen e Allah. Men rewi ɗon, wona Allah rewirte. "Idh nusawwikum bi rabbil alamina." Ɓe yelo har no wodannoɓe laawol ngol ɓe arta ka aduna, ɓe pottito kernojo ɓe humotako e muɗum. Ɓe humike o e Allah. "Fanatabarra'u minhum kama tabarra'u minna." Min woɗɗita e maɓɓe ka aduna ton, wona ɓe woɗɗitori amen ɗo ni hande. Kono hara perdi, Allah daali, "Kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alayhim." Ko ni Allah hollirta ɓe golleji maɓɓe ɗe hoore maɓɓe. Musidɓe julɓe, Allah wi, "Wa ma hum," ɓe wonaali, "bi kharijina minan nari." Ɓe non hiɗon andi ko honɗum. No woodi e woɓɓe ɓe, ɓe sujjanaali Allah, e ɓe sujjana sanamuuru ha hande. Kono ɓe yiɗi ɗi wona Allah yiɗirte. Si tawi goɗɗo fonni Allah e goɗɗo e jiggol, o fonni goɗɗo e Allah jiggol, o lutti ka jahannama, tawi o yaltintaka nder ton. Yeetelan on yiɗɗo goɗɗum ɓuri Allah. Ma on yiɗuɗo mo yiɗaali si wona goɗɗum, si wona konko hina Allah. Si tawi goɗɗo fonni Allah e goɗɗum, o naatay ka jahannama, o heddo nder ton. Si tawi non o yiɗaali si wona goɗɗum, o yiɗaali Allah few woni. Oɗo taw si oɗo ƴawa yiite jahannama. Ya ayyuhan nas, kono yimɓe. Kulu, ñaame, mimma fil ardi, immorde konkoni ka leydi, halalan, halal, tayyiban, laaɓungal. Halalan, tawa ko halal, koko faggitana, koko Allahu on daginanma kon, wona riba, wona ko wujja, wona ko jatta, tayyiban, ta wona ko soɓi, wona ko ñiddi kadi. Halalan tayyiban, no wona halalan, kono hara wona tayyiban, no wona tayyiban, hara wona halalan. Ko halalan tayyiban, halalan ko halal wa hele, tawa koko faggitaniɗa an tigi, heɓuɗa ma, okkaɗa ma, yeeyiɗa ma, golluɗa, heɓuɗa, waɗe halal. Tayyiban, ta wona ko soɓi, wona beere, wona kose. Hada khubus, khabis, koko soɓi. Wala tattabi'u, woto on jokku khutuwati sheytani, ko ko sheytani cuɗanto on. O ko gaño mon, gaño ma fewjantama si wona ko bonan ma kon. Innahu, no o gaño mon, lakum, wonande on, aduwwun, ko gaño mbinu ɓanguɗo. Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa." Sheytani ko gaño mon, onon ka jogitemo gaño. Innama ya'murukum. Andu sheytani o ko yamirta on ko ɗum, bisu'i, koko boni. Tum o faala kanko. Ko comportement ji mon ɗin fof ta ko kono o faalira non. Ayi ɓiɓɓe Adama no yaha ɗo, tawa ndaara ko sheytaniji laaɓuɗi. Tawa ko heddi e makko ko inde ɓiɗɗo Adama. Tawa ko shayatinul ins, sheytaniji yimɓe. Wal fahsha e pankari. Pankari ko kala ko feƴƴiti bongol no wiye pankari, no jeeya e muɗum jina. Wa an taqulu, e nde wowlo ton, Seytaane yamiray on nde wowloton alallah e hoore Allah, ma la ta'lamuna, kon kon anndaa. Wowlugol e hoore Allah ko anndaa kon kadi ko huunde hulɓiniinde. Haray on yaafoto juuti, hawnaaki tawa fotaa kadi. Yo Allah hawnu e sawaaba, wallahu a'lam.